eyyi tigui bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal en calmini dendagal wonɓe diine gande kese hay goto en goppani en calmini dendagal hono goomu juɓɓudi e wonɓe dental ɓe foof yewtoɓe ɗotoɓe addoɓe darsuji muɗumen en calmini goomu juɓɓudi e gardugol hoodere pinal badi Harouna Ba e tigui en calmini Thierno Adama Ba e toppitaniɗen kaɓirɗe o fate sen YouTube o e TikTok e dendagal to wawata yitede e nder internet on calminama no fewi goomu juɓɓudi en calmini Aissata Abdoul Dia Hadi Pullo Cippowo en calmini kadi Diallo Lawake e hono Abdoulaye Samba Oumarel Diallo en calmini mawɗo men kala ko nafato hono dendi Alhaji Moussa Yero Moussa Dia e Thierno Abdoulaye Sissoko en calmini kadi Thierno Mouhamadou Abdoul Aziz Ba neɗɗo kadi Gando weya Gando Lewru hande garten ko yewtere gandal makko gandal Lewru e tigui rigui ni woni en calmini kadi Thierno Alpha Oumar Thierno Cheikh Alpha Oumar Diop woni Allimul Fullani en calmini Thierno Cheikh Oumar Ba e gorko kadi leɗɗiyanke Gando leɗɗe sanne no fewi en beltanima yimɓe foof hay goto en goppani e en calmini administrateur international administrateur diine gande kese hono Thierno Ibrahima Diallo en calmini kadi Thierno Mouhamadou Ibrahima kadi Diallo gorko mbo goomu miijoji en beltiniɓe foof Thierno Oumar Sall hay goto en goppani en calmini Thierno men Thierno Samba Ndour en beltiniɓe foof yo ni woni on jarama no fewi en calmini Thierno Sadio Ba e kadi gorko kadi moƴƴo baɗɗo fayida e dental e kadi kaalo haalaji nafoji hono fof calminama beltanama on jarama no fewi calmini dente men dente WhatsApp aynaɓe leñol e gardugol Ba Adama Ndorel e waldiɓe muɗum Alhaji Moussa Yero Moussa Dia Thierno Abdoul Aziz Ndiem Diallo Aboussam Bodiel Dialal leñol Ba fedde pellital fedde ɓamtare sen Wurmolo sen Gaba wittu diine ma tati wittu diine ma ɗiɗi e fedde men goomu miijoji yo fedde men kadi fedde Jama Alwali Bouré Cakalle onon fof calminama en calmini kadi coordinateur fedde nde Thierno Oumar Dia e président fedde nde kadi salminama kadi yo on calminama onon fof beltanama on jarama yo e chronique meɗen chronique du jour planète Mars e ɗange goɗɗe ɗe e hunde majje woni Vénus yewtere men hande yahata Vénus gandanɗa hoorema e Mars e Lewru yo ɗeɗo ɗange tati ɗe goɗɗani en no fewi e ɗeɗo ma gara hande yewtere muɗumen eyyi tigui rigui jewten ɗo ko adi foof gadortoɗen ko ɗeɗo balɗe foof en nani gueɗe kewɗe batti haalede e haala e wayno jahgol dow lewru ene ko nandi hen e ɗiɗo haalaji foof eɗen gandi to ummori e ko ɗum campagne de dénigration wiyete woni campagne dénigration ko wonɓe waɗoɓe campagne mam bonnude inde neɗɗo walla ƴewde hasidanademo ko heeɓi ko ha parine ƴeewa mbeten itta hakkillaji yimɓe makko e tous les guerres sont bons kadi guerre gandanɗa hoore ma les tous les coups parfois c'est permis woni goɓɓe to piiɗi keɓɗa fof fi e kono no wawi wadde élégance neɗɗo no wawi yodde gueɗe muɗum kadi e moƴƴi ko neɗɗo son haaɓe kadi tawa jingonoɓe ɗum ɓe tawa ina gandi holno mballirtamo kono noon jingoɓe kadi woni ɓe ganda hay kaɓateɗo firti kono mbawi fiide gamu ponno jingande o e yo holi ɗum ɗon woni e ɗeɗo balɗe en jii tiktok uji e site uji internet risinaɓe e won certain tiktok uji en profiti hen e youtubeur en gam wiide wonde Amérique yottake e dow lewru yo donc Amérique yottake e dow lewru e holtoɓe mbasi e wonde ala toɓe mbasi so wona e gueɗe ɗiɗi goho Amérique e Russie goni ke habde oɗo saaha haare Ukraine nde ko haare par procuration way ko utta compte banque maɗa ni tawa mbaɗa neɗɗo goɗɗo ne wawi tirade hen e ni woni e Amérique udditi compte muɗum Ukraine ne wawi tirade e donc hen kalis o donc surtout eɗen fof ɗen gandi Amérique woni ke habde Russie e Europe woni ke habde Russie e aduna ngo leyɗele émergent ɗe fof goni ke wallude Russie woni Chine en Inde en Pakistan en e leyɗele goɗɗe ɗe e hunde Afrique e panafricain en kadi africain ni panafricain ɓe kamine no balla Russie e yo wan noon e neɗɗo ɓoyɗo e maɗa e dimo maɗa kalfunoɗomo sa dañi neɗɗo no haalka ɗum tan gandanɗa ma weltoto hen ɗum woni Afrique naɓe hewɓe ene belti e Russie gandanɗa hono ko gollatto ko ina belti kadi gandanɗa hoore ma so tawi e américaine français en Europe wono bonnane e yo ɗum fof ko haare par procuration donc neɗɗo kadi ina foti e kañ ƴewande hoore mum ko reena leydi muɗum tawa na andi ndeɗo haare nawarta ɗum e yo donc ɗum woni duttotoɗen koye campagne mbaɗateɗo no wiye wonde Amérique e jaahani dow lewru o ko adi ko foof Amérique e tous les coups sont permis e keɓɗa fof fi woni risinaɓe mbaɗi campagne mawɗo gam bonnidde wonde Amérique e jaahani dow lewru en hankkantine youtubeur en mbaɗa compte mumen kadi yanti hen kadi enen julɓe kadi e enen julɓe e ahlul kitabe en joomen defte en ko wayno gandanɗama chrétien ji e yahudiyankoɓe ɓeɗo foof jiiɗa wiyede yimɓe jeehi dow lewru wan noon e nder defte asmaniyankoje ɗe ala fo deftere haali ɗum ɗon yo deftere hay wotere wona annabi wona deftere e wona gandal kadi julɓe joomen defte en ɓe woni julɓe l'islam e julɓe ahlul kitabe en ɓe yahudiyankoɓe ala maɓɓe kadi jaaɗo toon ala maɓɓe pewnuɗo ala maɓɓe bawɗo ko way noon ala maɓɓe ganduɗo ko way noon so wona gandanɗa hoorema dendagal so tawi wiyama yahaka tan ɗum ɓuraniɓe e wiye wonde yahaka kono ɓe jejjiti wonde ko ɓuuri ɗon hawnade fof no woodi ɓurɗo no woɗɗude fof gandanɗa hoorema neɗɗo yettini toon junngo mum hayso ko yettaki toon woni hol ɗum ɗon e toujours mbiɗen defte diniyankoje defte asmaniyankoje jiiɗa wiyede neɗɗo yeehi dow lewru e teskortoɗa ɗum joni kala sernaɓe dendagal e waɗɓe intéressé ɗum wona sernaɓe fof mbaɗi intéressé ɗum woni sernaɓe ɗum gonda ko ɗumen wannoon yaade dow lewru walla wasa yaade fof
fof ɗum ɗon ala ko wondi hen diine ɗe yo l'essentiel o ko woodi ko deftere men ɗe ko des relations hakkude innama aade e jomiraɗo woni neɗɗo hoɗɗa andude ko hono ndewrata jomiraɗo hono mbawata feewi tan dawata ronde e runirede hono mbawata gandanɗa homa resde dow l'islam holno mbawata gandanɗa jogorade relation moƴƴo hakkude ma e joomma beele sa maayi mbawa dañde toon gandanɗa hoore ma woni nda dañde sago aduna e lakara yo ɗum defte men nafata ko wona defte men ɗe wona no avion oto fewnirte en Apollo fewnirte pour yaade dow lewru walla yaade weeyo walla rendinde chimique ndendina to ndendinaga wat transformé matière pewna hen oto walla avion walla pewna produit chimique pewna hen nucléaire defte men wona ɗum mbaɗɗeɗa defte men relation hakkude innama ade e jomiraɗo joni noon ɓe pamani ɓe mbiyana ina ndiwodira gueɗe ɗiɗi ɗe mbiyete ina ƴeewa kañumen ressource woni neɗɗo toujours kala ko andana ene yiiɗi wadde hen ko jungngo mum so waɗi hen jungngo walla koyngal mum noon so andana yaltirta gantini e uddoto toon noon daña toon caɗele wiyana waɗa toon créé gandanɗa mouvement muɗum yo donc jiɗɗen witt tan ko defte meɗen e gondaka ɗum kadi haaju men ala ɗum ɗon kadi e annabaɓe ɓe e defte ɗe hay wotere hen haalani ɗum ɗon yo defte men ko relation hakkude men e jomiraɗo e ɗum ɗon ko personnel yo neɗɗo wawa moƴƴude ha nana neɗɗo aljanna neɗɗo wawa bonde ha nana neɗɗo jeygue donc firti ko ɗe defte ɗe relation hakkude neɗɗo personnel ma e jomiraɗo yo donc firti ko gartene e campagne mbiɗen wonde yimɓe wiyoɓe e américaine yahani dow lewru ɓe e ɗum ɗon ko jurtirɗo gosi maw kako risinaɓe goni caggal ɗum ɗon e yimɓe woɓɓe youtubeur ɓe noon jogui hen bénéfice sa waɗi ɗum compte maɗa joni yimɓe jeeɓi poɓɓanima beltima sa dañi nombre de vues woni yimɓe daroɓe ɗum won nombre yimɓe jottoto daroɓe compte ma uddiɓe compte ma ɓe aɗa jogui hen jawdi gandanɗa hoore ma mo site o waɗata versé e compte maɗa kalis ha heewi kadi en plus ni woni mbaɗana publicité ji kadi daña hen kalis goɗɗo kadi yimɓe kadi mbatta noddude mbaɗa ɗum e publicité ji yo enen fof en jii ɗum ɗon e donc firtuɓe hen tous les moyens sont bons donc fende yennude haalde ko boni ƴewde kala kono yimɓe nan darde compte muɗum yo donc mbiɗen ko ɗum ɗo woni ko kewi joni ko e joni duttoɗen e lewru duttoɗen e Russie e Amérique jagol mabɓe toon e foti leyɗele en jeehi e dow lewru he leyɗele kewɗe jeehi dow lewru États-Unis woni tête rewi hen ko Russie rewi hen ko Chine rewi hen ko Inde rewi hen gandanɗa hoore ma ko l'Union européenne ɓeɗo jeehi dow lewru joƴƴinti noon drapeau ji muɗumen tawi noon wona yimɓe joƴƴin toon wona yimɓe jeehi toon Amérique tan dañi yettade dow lewru Apollo 11 ha Apollo 17 yettima e dow lewru he Russie e bonnirama fodde wonde robot ji 4 e jaaɗi ha pandi lewru ha jogori juurade jani e dow lewru he nde ɗe jani e dow lewru he ni woni gandanɗa hoore ma ɗe donki yettade ɗum ɗo ko média nani ɗum yimɓe fof no gandi ɗum ɗo tigla toɓe cuuɗatno haaɓe pellitiɓe kolliri aduna fof no laaɓi joni noon yimɓe jeehi ha pandima lewru donki yettade tan pour oyo yettima wiye oyo yettaki sababude wonde oɗon kaɓa oɗo saaha goto fof no bonna inde goɗɗo e yo Apollo 11 no yeehi ha toon nde premier Apollo nokki toon leydi addi ha ɗo Russie sa ƴeewi e laboratoire ji maɓɓe scientifique en ɗi leydi ummin dow lewru ndi guila duuɓi gandanɗa hoore ma guila 1969 ha joni ko joni Russie wiyata Amérique yahani dow lewru ɓe mbaɗi analysé ɓe liggima ɓe ƴeewi kamɓene ɓe jeehi haaɓe jottima donki yettade soɓe jottima tan pour juurade nde ko probléme o ko ɗo woni Russie ɗum ki yettade joni noon hakkude men e lewru ni woɗɗani hakkude men lewru ko 384 000 kilomètres e woɗɗani haydara ko ɗa woni yo wonande aduna ngo donc neɗɗo yeehi ha yettima e dow lewru Apollo 11 ha Apollo 17 jottima e engin ji goɗɗi jeehino ko adi gandanɗa hoorema Apollo woni gandanɗa hoore roboji goɗɗi jeehe d' abord bedda il faut ɗin ɗon keble ɗin ɗon jeehi ma won hedde 4 américain ji jeehi Russie ma won hedde muɗum 3 muɗum jeehi d' abord ene fotoje ɗe nan ɗon e Russie saaha fof yanire e goɗɗi e jana e dow lewru he e donc firti ko Russie yettima lewru kono noon ronki yettorade no yiɗiri ni woni yettade tan ha waɗan Amérique waɗi ni joni noon e course faade dow weeyo ɗum ɗon ko Russie adino ɗum gagnade Russie ƴettuno e Sputnik woni premier satellite werli ɗum gandanɗa 1950 combien mi yejiti ɗon 57 walla ko nandi hen waɗi tour du monde arti aduna ko fof ɓo foɓɓi wi voilà Russie de gagnima ɗum ɗo États-Unis d'Amérique kamɓe tan mbaddeteno Russie gagnima yeehi waɗi satellite muɗum yeehi yirlima aduna ngo fof gandanɗa hoorema nan rokko yimɓe image télévision caggal ɗum kadi Russie kadi waɗi neɗɗo biyeteɗo Yuri Gagarin o woni premier homme jaaɗo espace e yo to woɗɗi to 2 kilométre o yeehi yirloyi dow weeyo to haw yi aduna ngo fof no woniri boule ni no woniri womre boule ni no ɓocconde ni walla ballon ni o yii ɗum o yirli ɗum laabi kewɗi o arti gandanɗa homa omo yirlo aduna ngo omo arta yo nde yirli fof arta to wonno ɗo e woni woni wiya Amérique e hankkadine Russie fooli e Yuri Gagarin oɗo o mayke accident d' avion e entraînement makko pour ruttade dow weeyo to gam yaade dow lewru yinno ruttade kono waɗi accident e avion o maayi hen yo avion d' entraînement makko e joni noon ni woni Amérique kañum jooɗi ha 1969 Amérique weddi Apollo premier Apollo yeehi woni Neil Armstrong nde ɓe jeehi nde ɓe nokki toon leydi ɓe garti ɗo nde ɓe jirlima e leyɗele Europe ɗe foof leyɗele jomen moyen ɗe foof Russie ɓe jeeya toon ɓe poɓɓana kamɓe foof ɓe mbaɗana feetoji leydi ndi kadi addama leydi fof rokka hen no famɗi leydi aduna ɗi heɓani hen hunde pour waɗa analyse e ƴeewa composante chimique gonɗo e dow lewru o yo donc ni woni Apollo ɗi jeehi toon ha jottima yimɓe 11 américain yaɓɓe dow lewru he kono noon oɗo saaha joni e ko yimɓe hewɓe ina mbiya woni liggorto mo mbiɗa ko intelligence artificielle noon ko technologie mo gandanɗa hoore ma ina yaari yeeso e banggue dendagal andude hunde kala ko golla way kono neɗɗo haqilante ni e bawɗo andude ko ɓennina andi ko arata joni noon soɓe ƴetti e photo aji e ko yano
wano dow lewru ko e photoji gandanɗa hono nandi hen eɗen gandi nden caméra yarani yesso to banggue pewnude hunde ha filma hunde ha yooɗa walla ha labta gandanɗa caméra ji janodi toon ɗo filmunoɗi ko filmano toon ko ɗum ɗon wawetake waɗe exploité tan directement darde ni ha faame kono noon labtine mawnine way kono caméra ma ni jiiya photo no famdi gona labtinde photo ngo labtina photo ngo hango labta mawninago hango mawna naggam mbaɗago capture écran ay joni a labtinimo firti ko an mawnigo haw mawnini labtinɗamo joni noon ni woni retouche uji mbaɗanoɗi hen ɗi pour ha yimɓe mbawa labtindade weeyo ngo e feccere ko jiiten photo ɗe ko wona ni fotirano ko noir et blanc kadi wona ni wano ko ɓeyda wadde retouche ha ɓeydo labtude joni noon intelligence artificielle oɗo wiyama wonde gandanɗa hoore ma ɗum ko waɗa retouche Amérique yaha hen toon kono ɗum ɗo paamon e scientifique haalta ɗum ganduɗo astronomie haalta ɗum ɗon ɗum ɗo haalta no yimɓe ɗiɗo ko fanatique uji diniyankoɓe ɓe jiiɗa wiyede yimɓe jeehi walla so ronki ɗum yimɓe ɓe gandanɗa maka riisi jogui ɗen compte baɗoje ɗiɗo campagne uji bonɗi ko ɗum ɗon woni ɗon yo paamon e ɓuuri woɗɗude ko planète mars robot ji nan toon ha mbayno koccina film e robot ji américain ji nan toon européen ji nan toon e Russie ne wawi taw nan toon jogui mars hakkude muɗum ne yaaha 78 millions kilométres ha ko woni capanɗe jeeɗiɗi e jeetati millions kilométres hen sahaji noon mars yirlorto ni won nokkuji e lesbi ko kadi fotto ha ɓaɗo en 62 millions de kilométres hakkude men e muɗum robot ji nan toon film photoje ɗe nan ɗon neɗɗo jipporino toon teno woodi en direct sa jolam aɗa wawi ndar ɗum e YouTube jaaha mbiya mbaɗa binda NASA en direct sur la lune ma yi sur planète mars aɗa wawi yebde en direct image mboɗi filmate ɗi neldo o kanji ɗiɗo robot ji leyɗele gonɗe toon ɗe ko hono leydi men ndiɗo ndufelde waɗi kaaƴe towɗe kono noon ala hendu gurdam ala lekki ala haydara ko kaaƴe tan gandanɗa hoorema mawde e ceene e ko nandi hen woni ɗen ɗon ɗange basnoɗe gandanɗa hoorema e suddare muɗumen ni woni hankkantini kala to wawi suddare muɗum nangue watti ɗon wulde tigui rigui ina haasiɗo on wonta ceenal e hono leyɗele men désert o mbayni firti ko nenen aduna men ngo ene miijama aro e ñalama ɗo e duuɓi million ngaji ma en mba suddare meɗen nde ha leydi men ndi wontana planète mars o ni walla lewru ndu ni wonta ndufalde tawa gurdam gasiɗo walla wawata ɗo wonde walla ni wawata wonde dow he kono il faut wut nattoya nder walla ƴeewa peeje goɗɗe tawa technologie heewi iyo donc firti ko jiɗɗen witt tan ko robot ji nane dow planète mars ne jaaha hen ha heewi ne jirlo planète mars ɓuuri woɗɗude planète mars hakkude muɗum mbiɗen ko 78 millions de kilométres walla 62 millions de kilométres hakko 5 sahaji million ngaji mbiɗen kilométre uji woni capanɗe jeeɗiɗi pawɗi kono noon hakkude men lewru yettake temedde e nayyi ujunere kilométre donc firti ko lewru waɗɗani donc yimɓe jeeyiti ɓuuri ɗon woɗɗude woni robot ji ɗi jeeyiti ɓuuri woɗɗude kono lewru yimɓe sappo e ɗiɗo jaɓɓi dow muɗum ɗum woni ko ala guuli ga kala mo jiɗani yeddidir ɓamde gueɗe ɗiɗi ko neɗɗo kalawo haala diine yiiɗa wiyede yeehi toon wan noon andaka wan noon hay Galilée ko gan Italie naɗi ndo wi wonde leydi ndi ko jirlo toon e nangue gue e lewru ndu no yirlo aduna ngo tan e o ñaawa ko ñaawore wargo wara wiya wonde o fenat hay annabi goto meeɗa ɗum haalde tawreta haalani linjila haalani hay qur'ana haalani noon mbimo wima ko hay qur'ana haalani ayi eɓe gandi qur'an no yaari yesso e banggue science gandanɗa hoorema astronomie e yo ɗum no woodi hunde lamde hay scientifique en ɓe gona julɓe ne gandi son keeɓi deftere nde soɓe jangguide premiére fois ne haawa ɓe wonde honde deftere andiri wonde ɗum ɗo ko gandanɗa ma ɓeeta tan ne mbawa ɗum andude e wonde oɗo annabi ko annabi ummiɗo Allah eɓe mbiya noon kamɓe scientifique en ɓe jii hen hay tuɓɓe hen ni ɗe mbayro kude hen yeeruji japonais goto ko ɓoyani ɗo ko tan yo donc firti ko ɓurano haalani kanko Galilée ndo haali kaɗo haalde tan ay Rome nanggumo ñaayimo ɗum duuɓi temedde joyyi jawtuɗi ɗo ɗi ɓe nanggumo ñaayimo ñaawore wargo ɓe mbimo wonde ko keefero ko kuɗaɗo Allah mbo fena e leydi ndi koko werti ina ñiiɓi nangue ne fuɗɗano mutta ay nangue en gandi kam enen foof fuɗɗata mutata wonto gonɗa e aduna heññane fo aɗa yiyange ere fo aɗa yiyange wone dow maɗa donc ɗum ɗon fo andama wonde aduna ngo woni ke bul e weeyo no yirlo kono noon ha joni wone julɓe enen jiiɗa wiyede noon jiiɗa kadi ɗum haale kadi so haalama jaɓata famde hol kadi ɗumen famde hayso ko paami jaɓata rewde hen mbiyata ko wonde tawde Allah haalani tan walla nelaɗo haalani walla annabaɓe kalani tan jaɓata hen rewde kono ɗum ɗon gandanɗa hoore ma ko hunde hulɓinide sannen fima andan waɗi fe qualifié jiiya gonga ganda gonga calɗa rewde hen donc ni woni jomiraɗo tagui en roɗɗi en hakkillaji enen mbaɗa transformé matiére meɗen deftere meɗen defte men wona pour fewnude e oɗo technologie mbaɗira ɗum ko relation hakkude neɗɗo e jomiraɗo kono noon sa sikki tan wonde kala hunde jomiraɗo haalni ɗum neɗɗo no juuma sanne no fewi saabu butel maɗa mo pewnuɗa kecco ko haalnana pewnirta ɗum butel ndiyam haalata kan pewnirɗa ɗum ndiyam gandanɗa hoorema gasirta ha temedde métre mbaɗa toon machine ngaji ɗum ɗon ala e defte meɗen he dendagal technologie o ala e defte men kono yimɓe ɓe noon yimɓe goni defte ɗi goni haqqilantaɗe ɗo jomiraɗo waɗi ko ɗum woni ɓuuri mawnude ko tagde neɗɗo gandi muɗum de milliards gandanɗa hoorema cellule gonɗo hen o e gonɗi hen de neurone e baɗoji haqqilantagal ɗiɗo maayoji no guura neɗɗo ñande fof no miijo e ina golla ko ɗum ɗo woni ko ɓuuri wonde mo himmu ko ɗum ɗo ɓuuri sattude ko ɗum ɗo woni jomiraɗo ɗane innama aade kono noon so neɗɗo wini nawda diine e science o tampina hoore muɗum maw tardu to heewi walla toon wona bonɗo wona kaɓateɗo joni noon mbiɗen Russie yeehi to ɓuuri woɗɗude kadi to américain ji dañani jippade hol toon chaire jumelle de terre woni funere leydi men ndi woni planète biyeteɗo Vénus hakkude muɗum e nangue 108 millions de kilomètres hakkude men Vénus ko capanɗe nayyi e 1 million kilométre e Russie nawi toon e sonde biyeteɗo Vénéra yeehi ha dow toon jippi e nder quelques minutes no film wonno no wuuli ha 400 degré e Vénéra yani nder to yani nde ni woni caggal ɗum duuɓi jawti ɓe beddi kadi goɗɗo yeehi film o wiyata yannoɗo
ɗo kadi ha holliri ndin ɗon leydi hay ɓe jii image muɗum toon ko leydi guldi jaw gandanɗa hoore ma ko norgal woni toon yaha 400 degré walla ko nandi hen ndiyam pasɗam men wonkina ganduɗen wonkini wawa toon wuurde donc ni woni e paamen wonde e ɓeeɗo tubakoɓe koɓe mbaddata ko kamɓe ɓe gona habde ɓe goni ko enen gandanɗa hoore ma foɓɓoɓe ɓe ko enen gone wadde gaay spéculation ngaji eɗen mbiya wonde yeehi yahani walla goɗɗum kono kamɓe ɓe gandi ko woni hen ko yo donc ɗum koye woɗɗinde hakkillaji meɗen koɓe gone wadde ko e yo donc kamɓe ɓe goni kay habde oɗo saaha to ɓe kawata ɗo noon tous les coups sont permis goto foof ko andanno goɗɗo wona e haalde pulaar wi neɗɗo lemtuɗo heewi ko irtude ñamade tanum wiya yo yokk yo donc firti ko enen ko dewɗen hen eɗen poɓɓo ko ken foɓɓoɓe tan kono ɗum ɗon neɗɗo wonande jeddo o ɗum o yo tinno ƴeewa scientifique en mawɓe namdo ɗumen taw wona hono minen nin haala tan simplement comme ça e yo e no woodi mawɓe anduɓe namdateɓe ɓe en mbawi haaldede taw joomum haalta ko Allah eɗen gandi oɗo kadi ko gando te eɗen gandi kanko ala ko suuɗ ala ko moggat o haaldata gam neɗɗo weleyam ɓuuri bonde gando fof ko gando kaalowo taw o haalta gandal ngal no worini o haalirta ko beele intérêt makko ina yalta hen feeña hen walla beele neɗɗo oɗo mbo rendi intérêt o beele no weele ɗum ɗon walla so andi so haali ɗum ɗo mo huula ɗum ɗo so haali ɗum ma wonan mo kanko caɗele banggue hoore makko personnel ni woni huula haalde ɗum ɗon e gando fof oɗo gando ɓuuri jaati kadi oɗo gando ɓuuri fuyde kadi oɗo gando woni penowo donc firti ko e pour jagol dow lewru américain ji wona hunde nde gandanɗa hono watten démontré ko hunde labde kadi hunde fof yimɓe fof no gandi ɗum scientifique fof gandi ɗum kadi amérique e Russie ne liggodira amérique ɗo joni Russie wayi jogade lanceur woni yahoɓe dow station spatiale Russie ala ɓen ɗon joni gila ko duuɓi jawtude ɗo koɓe kaɓi ko fof ɓe liggodira astronaute tan Russie en nana station spatiale ISS ne liggo toon gandanɗa hoorema mbawa nawde koye men ha toon e walla ko nawata ɗumen toon kono satti kono noon koto amérique ɓe ndewata ɓe jaaha ɓe mbawa yettoyat toon kamɓe ndendi nokku o fof kamɓe liggoto toon kamɓe mbaɗa toon matériel mabɓe kono noon koto amérique ga ɓe jarata donc kamɓe ɓe liggodira ɓe gondi jamma ñalawma ɓe ceertani de ko enen tan mbiyete gay duki e caggal e minen min golla ko min gollata ko yeehi yahani e ɗum ɗon ko gueɗe ɗiɗi heewi wonde fanatique en Russie ne yedda ɗum ɗon beele ɓen kucca e hollude Russie kamne ina wawi hunde walla no wawi wadde hunde no wawi wadde hunde yeehi ha tampiro ronki yettade ɗum ɗon maaro ñalawma ɓe jotto kamɓe fof e paari yaade joni endo en ko leyɗele jarani so technologie kono endo yettima dow lewru wona ko hunde hawnude sanne Chine yettima e dow lewru filmi hay ko américain ji donki filmude saabu Chine yeehi oyoto banggue lewru mo yimɓe jiyatano meeɗa yiide ko Chine première fois on image oyoto banggue lewru holli yimɓe ɗum ko Chine yeehi ha toon filmi ɗum holli ɗum yimɓe gandino on toon banggue way pourtant amérique waɗi ɓaten fof ronki yettade oy toon banggue lewru kono noon Chine yettima ɗum yo donc goto fof no jogui technologie mo gandanɗa hoorema goɗɗo no wawi tawala ɗum ɗon kono ganden ko haalate wonde e yimɓe jeehiɓe jahani gayen ko ɗum ɗon ko ɗeɗo balɗe kewi ko haara Ukraine nde addi ɗum ɗon kadi ɗum ɗon ƴeewe defte tan janggen e namdoɗen e mayen ƴeew kono noon a tant que neɗɗo biyowo no tugno e diine wonde gandanɗa hoorema e hot tampina hoorema jaɓata e yiiɗa yeehe yiiɗa wiye noon wan noon no andi haalaka kono jomiraɗo tagui yimɓe rokki ɗumen haqqillaji hokki ɗumen gandanɗa hoorema wawde wadde transformé e matiére ha wawa yaade ko ɓuuri hawnade ko kadi neɗɗo waɗi yaade dow lewru neɗɗo a tagueteno ɓerde ma wiye ko ɓerde woni foof ɓerde ma nde bona so boni naggaɗa battanɗa ɓerde wandu walla rawandu walla gandanɗa hoorema ɓerde plastique walla jamdi aɗa yaaha a yejjitta ɓesgu ma a yejjitta guuko ñamanoɗa a yejjitta ko jinnoɗa a yejjitta baylol kettoɗa walla buuba maɗa a yejjitta ɓurano mo jangguɗa o ala ko payatata e gueɗe maɗa foof no woni ko wonno ɗo taw ko ɓerde machine walla dalli joguiɗa ɓerde nde ala e maɗa kono pourtant haala foyti ko ɓerde kono hay ɗum ɗon wona ƴiƴam ma no rafe ƴiƴam maɗa nanggue yuppe battanɗa ƴiƴam goɗɗam kesam ɗum ɗo hay ɓuuri hawnade yo hono jarata jeera cooda pièce aji oto ni ko noon hande jarata jeera cooda pièce aji neɗɗo kono ɗum ɗon fo ari donc ɗum ɗo e bandiraɓe jiɗɗen wittan ko ɗum ɗo ko haala mo gandanɗa kala ko gandanɗa hoorema ala fondement ko yimɓe ɗiɗo haala ɗum ɓe ko ɓeɗo ɓe kalɗen ɗo ɓeɗo yimɓe ɗiɗo noon e toujours jomum ko noon no woodi woɗɓe kadi wiyeteɓe les théoriciens de complot les théoriciens de complot ono jiɗɗo fo tesko nde ɗo inde ne kalɗo les théoriciens de complot kala histoire baɗɗo ɓe mbaylat ɗum gila ñande amérique yeehi dow lewru kamɓe mbi ko yahani gila ɓe ganda ga ganda gila goto ala hay téléphone ɓe mbiyama tan ko yahani o noon yano ha ɓoy hunde nde ƴetti tournir goɗɗo woni organisation mawɗo e les théoriciens de complot yimɓe fof nana e mabɓe kala histoire gonnoɗo e aduna ɓe jogui ɗum mbahlatir ɗum ha yimɓe cikka ko gonga kamɓe ne hen ɓe guuri hen ɓe ñamata hen ɓe jarata donc ɗum noon wawi ɗum andande neɗɗo piratage e fenade e jeddi ɗum ɗon ko janggan hoorema walla kam ɓadoɗa jangguɓe namdoɗa ɗumen taw wona tan sa wiyama hunde ni tan poɓɓa beltoɗa tawa anda wonde hoto unde ummi yo noon bandiraɓe on calminama beltanama ɗum ɗon no chronique men hande e hollude wonde gandanɗa hoorema e amérique en jeeyi dow lewru photoje nan ɗon persévérance rover nana dow planète mars no film mi hollimon jaadi toon ɗi no foti nan ɗon lewru ndu ma yi e inde en pakistan en Chine en nan ɗon e image nan ɗon e sonde russe en arɓe aroje ha e dow lewru mbaɗa écrasé woni cuma donc yottade ko nandi hen ɗum fof waɗi ha heewi way kono kooƴ image nan ɗon filmaɗo e dow lewru filmaɗo e dow planète mars e ko nandi hen yo bandiraɓe on calminama beltanama ɗum ɗo tan jinɗen hen ɗo yewtude noon on beltanama noon foof e diine e gande kesse e dendagal mo jejjiɗen kadi walla dental jejjiɗen kadi ɓe mbiya yo accu hakke e ni woni ko ɗum ɗo wonno chronique men du jour chronique de science yo